kettiɗo est ce que ɗa andi ne maɗitare ma yontirta yimɓeɓe nanna photoji ma ene mbima wonde happy birthday iya wurko juuti oto feccu sikke ñande cuuɗiɗa leppi leydi mayɗa ko ɗen photoji yimɓeɓe ƴettata ene binda hen rib ɗum waɗi noon kala ko neɗɗo ne nanna e nder réseaux sociaux so photo so vidéo yo andu photo ngo nanata yo andu vidéo mo nanata ne tawno moni kala yiɗi ko so tawi suuɗima leppi leydi bakkotuji mumene usto kono hay goto yiɗa suuɗade leppi leydi bakkotuji mum ene ɓeyɗo ɗum waɗi noon andu ko nannuɗa sabu ɗum janggo e jaam so tawi a suuɗima leppi leydi bakkotuji ma ɓeydu kono kadi koriji ma kirsu ngam nade cofɗe walla vidéo ji cofɗi ɗe nannanuɗa ne tawno ɗo aduna enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hodde mo jikki koko gasata mo ɓafti waɗino sahani sangaji basɗo ene hodde dañƴo kala no fini o yaro galle dañƴo o ngam o daña ko fattini o wurna hen sukaɓe makko ñalawma goto yonti kanko dañƴo o fini o yehi galle basɗo o ñagoya toon lamdam o ari o arti o maddi lamɗam ɓiyi ko wimo ijam sak lamɗam nana ɗo hen aɗa yaha aɗa ñagoyto hen lamɗam o wi waɗimi wadde ni ko janggo e jaam so tawi ɓe jiiɗi arde dartude men hunde ɓe mbawa arde kono so tawi ko kamɓe tan garata en jahani toon maɓe jogo gacce arde tigui rigui ñagade en te eɗen jogui eɗen mbawi ɓe ɗum rokkude ɗum waɗi noon kala ko neɗɗo ɓurdi neɗɗo woto sikku ko kanko ɓuuri neɗɗo ne tawno ɓural woni kono Allah sa dañi wallu hen on mo ala mo jungo mum yettaki keeci mum tigui ballodiren jiɗodiren jaggodiren jokkodiren guittodiren kumpa paamen ɗo enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hodde ci hen sahaji hakkillam ɓurdat mbilam owa miijoji kewa e hakkillam ha guitam ngal ngal to gonɗi ngam miijade ɓiɓɓe rewɓe forsaɓe e nder dewgal taw jiɗa bandiraɓe suudu ene faali hejjata no ko ɗiɗo yiɗidirɓe te saɗa yiɗi neɗɗo fewna ko dokkuɗa ɗum ko yataw ene yiɗi ko ɗum waɗi noon jomumen ƴewanno ko yo enɗam jokko wasa tajje kono ɗum heewi ɗo taƴi enɗemeje kewɗe ha jomumen batti bonodirde kono kadi conséquence uji ɗi woni ɓiɓɓe jogorɓe toɓɓede hen ɓe jomumen kewi wonde ko dulluɓe ne tawno ɓiɗɗo seɗa toɓɓe yo toɓɓe belamma kono so toɓɓirama e mettere tan so tawi jibinama jibitinte kodi fitina onon jinnaɓe ɓe gacce fortude sukaɓe ɓe e dewle mariage forcé non aɗa yiɗi andude haaside ma wattu hakkille e ko kalanmami ko kala jiyowo moƴƴere ma suuɗa ñande perguitiɗa feññina on aɗa wawi sifadema e haasideji ma haaside noon haɓata koye Allah beele hakkude Allah e jiyaɗo mum hare nan ɗon so Allah diidi a momti o diiti a momti o diiti a momti aɗa no watinto wadde o momtete o diida haaside wawa hadde nangue fudde yo guena waɗanen moƴƴere Umrel Samba Donde o wi wonde omo ñaagui Allah yo jontaɗo mayde huuro mum ɓe mbi holko tagma wi noon o so tawi neɗɗo yontama on jaɓɗo on caliɗo kadi woto yimɓe keftu ne tawno weeli mawɗo metti mawɗo ko ƴeeŋowo weeli suka metti suka ko jolowo kala jolɗo koko ƴeeŋata aduna hande o ne tawno ɓerɗe ɗe koko ñawi hakkillaji ɗi ñoni moni kala nana setto ko wodanari ɗum nana haala ko yananaka bandiraɓe holko tagui hande so tawi yimɓe jii debbo e gorko ene beldi ene kalda ene pamodiri ene jokkodiri complexe woni hakkude mum tan sikke wonde jomumen ko yaltitoɓe walla sikke wonde ko cagarte woni hakkude mumen bandiraɓe neɗɗo ene wawi wonde confident ma taw wona l'amour woni hakkude mon beele gilli sibo Allah ngala beele gilli hakkude tagore e tagore gaga cagarte tigui ngala goppe kala ko jiiɗon kaalon te so tawi on jananaka jangtoɗon a wurat e fenade jibinanma kata janggo e jaam ɗum mahanma galle ma joyngol rento haalde ka yananaka hammadiji ko tati hammadi jofta ha ko rufe
Hammadi cofta ha ko ɓeyde e Hammadi cofta galle wala noon. Kono kadi dewgal ko ma fewne sinke rene cuɗari jibine hen ne tawno cabbitari kejjata e galle. Baba ƴetta sawru fiya nene, nena ƴetta sawru yofto baba, ɓiɗɗo ara ƴetta sawru fiigi jumen ala ko piyeteɗo ha cekkindodi ɗum jomin kewi dañci.